إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبده ونبيك ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنة إلى يوم الدين. أما بعد. bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe en tawi ngal dental barkinangal dental fedde l'islam kawral min toɓɓere goo caggal yettude allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. allahu subhanahu wa taala en pini e jaam kanko pindinɗe ene jaam eɗin celli tana foof ala en jettimo kaddi jettoro noon kadi en juuli e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. e so ɗum yewti en calmini denndangal mamunimam mi sengi ɗo ngal ɗo dental en calmini salminagol islamu assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. fuɗɗarade mawɗo meɗen amiru min alpha moussa aw ko noonne kadi mawɗo meɗen ganduɗa harma sohna meɗen rubiyatu ba gardiniɗen dental ngal ha julɓe mbawa naftorade allah wi nelaɗo wi. en calmini seere men mawɓe noɓe allah wi nelaɗo wi e almuɓe heɗotoɓe namdotoɓe jabatoɓe namde e ɗowoɓe golle ɗe ha julɓe naftoro foof en calmini duwima nde allah wallata allah sembina o sembinen ha mbawin timminde kaɗo korka e jaam taw kadi kono yiɗirani non so ɗum yewti toɓɓere men hannde ko hadis o ko faati gandanɗa hoorema e damal itikaf e ufnade ɗum woni ɗufnade e nokku nam subhanahu wa taala ñaguimomo ndo o wellitta ɗum ɗumen ha mbawin haalde ko julɓe ne naftoro. ɗum woni mbiɗon al itikaf bangge luha ko ñibde hunde ewa soko fittadu mum e dow ɗum ɗon. eyi nde wonno ene jeeya hen kone andire itikaf allah subhanahu wa taala o haali o yakifuna ala asnami bada audu billahi min asheytani rajim allah wi yakifuna ala asnamin lahum ɗum woni yulazimuna ha o yuqimuna alayha. eyi to wino e nder ɓeɗo hefereɓe rewɓe sarmunuji o wi ɓeeɗo eɓe ñiiɓi gandanɗa hoorema e dow sanmuji maɓɓe eɓe ndewa ɗumen. eyi bangge luha arab. eyi so tawi ko bangge saria ko gandanɗa ko nokku e nder juulirde immorade e neɗɗo keeriɗo e dow mbaadi keeridi e saabu ɗoftade hen allah yaha e juulirde wona ɗon gandanɗa ɗum taw ko neɗɗo kelli faaɗo gandanɗa hoorema l'islam yanke e o yaha o ƴeewa ɗon nokku keeriɗo e nder sifa gandanɗa hoorema keeriɗo ngam ɗoftade ɗon allah subhanahu wa taala ɗum woni o ufno ɗon. eyyi so tawi ko ñawor mum bangge ñawore itikaf dendalngal ma anduɓe ɓe potti gandanɗa hoore maɗa ɓe ndendi kamɓe foof e dow sarƴinede itikaf ko sharia e ɓe ndendi kadi ne e dow wonde ɗum ɗon ko hunde yiɗade wona waɗinde. eyi itikaf ne yiiɗa waɗe sa waɗi ene heewi baraji e sa waɗanini kadi a felirtaki ɗum ɗon walla ɗum takatama windanede bakkata waɗani non. so tawi ko banggue ñeñal itikaf e fayidaji muɗum ɗum ɗon ibnu qayyim jawziya o haali hen e nder huda yani e peewal nela sal woniranno yano ha laati moƴƴugol ɓerɗe fewnugol ɓernde e gandanɗa hono focce ɗumen ni e dow lawol ngol ganduɗa ngol ne nawmo fewde allah subhanahu wa taala e ɗum ɗon koko dari e dow jam'iyatihi alallahi e dow rendinde ɗumen
renndugol ɗum ɗen ngannduɗaa dow Allah walam sa'a bi iqbalihi ɗum woni dinginaani e kuccitgol ɗum ɗon bi kulliyati alallahi taala eyi taw fof mun alaa ko tardi ɗum ngannduɗaa huccidde Allah subhanahu wa taala wadde nden so njii e ndeer hadisaji ko haalini ɗo baŋnge itikaf yettama ga yumen Aisha radiyallahu anha o wi anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu fil asri al awakhir min ramadan hatta tawaffahu Allahu ta'ala summa itakafa azwajuhu min ba'di yumen Aisha wi tabiti nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi nelaɗo o laatinomo kanko oɗo omo waɗanno itikaf fil asri al awakhir e balɗe sappo cakkitiɗe min ramadan koor hatta to waffahullah ha Allah nawtimo to muɗum ha Allah nawtimo e muɗum eyi ha joomakko aranimo ɗum woni summa refti noon kadi nde nelaɗo sallah sallam yeehi kamɓe e suddiɓe nelaɗo ɓe jokki kamɓene e wadde itikaf eyi ari e konngol kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takif nelaɗo laatinomo omo ɗufnotono fi kulli ramadan e kala koor fa ida sallal ghadati so juuli gandanɗa hoorema subaka jaa makanuhu arata nokku makko mo ganduɗa itaka fi mo ɗufni e muɗum o eyyi so juuli salat tan e o heftan nokku makko o jooɗo ɗo ɗum noon wadde mana e kaɗo haala wondemo kanko nela sallahu laatinomo balɗe sappo cakkite e immorade koor pour ɗaɓɓude gandanɗa omo ufnotono ɗum ɗo pour ɗaɓɓirde ɗumen jamma leylatul qadr o eyyi caggal nde o andi wonde mo gandanɗa hoorema jamma leylatul qadr woni koye ɗeɗo balɗe sappo cakkitɗe joni noon o duumi e wadde o duumi e ɗufnade gandanɗa hoorema kala hitande ha joomakko gandanɗa ko nawtimo e dow ɗum ɗon eyyi refti noon kadi refti on sa nde o yeehi suddiɓe makko radiyallahu anhunna ewa kamɓene ɓe jokki kamɓene e wadde ewa gandanɗa dartude ko nelaɗo dartanno sallllahu alayhi wa sallam eyyi so tawi kanko oɗo baɗo itikaf so tawi o juuli subaka o naata ɗon woni o naata gandanɗa hoorema e ɗufnugol makko woma yahtajizuhu min al masajid eyyi ɗon ko nokku gandanɗa hoorema to joñi ummorade juulirɗe lil khulwati wa qatil alaqati anil khalaid sabu yewdemo eyyi sabu yewde wondemo teela o taƴodira e jokkodira ɗe gandanɗa hoorema e tagorde ɗum tagi noon suuri al itikaf ɗum woni sarɗina gandanɗa hoorema itikafu mo ganduɗa o woni ko fanditora mum fanditorde muɗum e ruhu muɗum foof eyyi wa ruhu e foftere mum ukuful qalbi ko ñibde ɓernde ñimnude ɓernde mum alallahi taala wo jamiyatihi alayhi ñimne ɓernde mum rendine dendangal ma ɓernde muɗum fo e dow ñibgol e nder ɗum ɗon e yewde kadi gandanɗa hoorema yewnude ɓernde e dow ɗum ɗon e taƴade gandanɗa ko ga e sohlaji taƴade ga e dendangal ma e sohlaji ga e sohlaji taw ko taƴugol e cohlirgol bihe muɗum wahadu cohlirgol Allah subhanahu wa taala kanko tan goto itta sohlaji ma fo e dendangal ma gueɗe aduna ɗe ganduɗa ene paloma e ɗum ɗon e alhaaliji ma foof kuccitina ɗumenne taw ko Allah tan mbaɗirɗa ɗum bi hayso yasiru zicru ɗon ɗon e siro ɗon wattindo e jangtugol makko yani zicruji makko e kuccitgol makko e dow ɗum ɗon taw ko nokku mahmumul qalbi eyyi place himmeji ɓernde e miijoji muɗum ko yastawla alayhi fewtini ɗum e dow ɗum ɗon badalu ha e gostitigu sohlaji aɗum ɗi o yasirul hammu kulluhu bi taw noon hankkadi ha wattindo himme makko fof taw ganduɗa hoorema ko ƴewde hebde weeli Allah e nder ɗum ɗon nam wal khuturati kulluha bi dhikri an kadi miijoji makko fof e guel makko fof taw ko jangtugol siftorde Allah tan e jangta ɗum wa tafakkuru fi tahsili maradi e miijade no heɓirte ganduɗa weeli Allah e kadi ganduɗa kono ɓattinamo kanko oɗo jiyaɗo Allah ɓernde e kanko fof fewde Allah fa yasiru an insuhu taw kadi wattindo e yewtere makko ko Allah no yewtiri yewtere makko nde yewtita Allah
yewtere makko nde yewtita Allah o wostito ɗum an unsi bil khalqi ga e yewtere makko o yewtidanno e yimɓe ɓe eyyi jewte ɗe o yewtidanno yimɓe ɗe ngala importance ngala nafoore taw wona jewte zicruji wona jewte janngude Qur'an wona jewte famnude yimɓe diine dendalngal makko wona ɗum o yewno ɗumen ne gandanɗa hono mo itta nde ɗon yewtere o huccino yewtere e yewtere o lumtino ɗum yewtidde Allah subhanahu wa taala eyyi fa yuidduhu bidalik li ansihi bihi yawmal qiyama o heblano ɗum ɗen gandanɗa hono saabu yewtinorade ɗumen eyi gandanɗa hoorema ñande o woni e yewende ñande woni e yewende e nder gabri makko eyyi beele ɗum ɗo ma lomtonomo ñande yimɓe mbaɗimo janggo e gaska makko kanko tan goto hine la ansilahu ɗon ɗo ala jewtidiɗo wala ma yafrahu bihi siwahu e taw kadi ala fof ko wawi weltorade gandanɗa hoorema sowona e gandanɗa hoorema yewtidde e Allah to Allah ne hokkama ɗum ko yewtide e gaska makko fa hada maqsudul itikaf al azam ɗum ɗo woni ko fanditora e itikaf e ko ganduɗa mawde نعم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه من والاه وذكر عقب الصيام المناسبتين تقال كورك وجنتي من غنى هرما جبال ديدي بند أدنى أويكو أن جملة الكلام على الصيام دندنغال محال إدو كورك شيئا سيتناول صيام شهر رمضان فوف eɗen jogori hebde gandanɗa hoorema lewru koor kañ fof jogori e weeɗade e lewru korka eyyi wa huwa alladi yataakkadu istihbabil itikafi ko ɗum woni gandanɗa hoorema ko taki ɗum tentinede yiɗede ewa wadde itikaf e nder nduɗo lewru sababu nde lima yurja fihi min leylatil qadri eyyi saabu ɗamina e muɗum gandanɗa hoorema e nder itikaf ɗeɗo balɗe cakkitte ɗe gandanɗa hoorema e ley jamma leylatil qadri ɗum ko geɗe garuni guel ɗimmel guel ittifaqil ulama ala mashruiyati siyam ko kawrugol gandanɗa hoorema anduɓe ɓe e dow sharƴinede korka eyyi dow sharƴinede korka ma al itikafi wondude gandanɗa hoorema to on mone waɗa itikaf sharƴinama gandanɗa yo waddu hen korka li anna tamamu qad'il alaqati nde wonno timmugol wawde tajje gandanɗa jowodiral ani duniya yakunu bisiyam eyyi li anna tamami saabu timmugol qad'il alaqadi tajgol gandanɗa hoorema e jokkodiral walla ɗakkodiral ani duniya ga aduna yakunu bi siyami eyyi ɗum ɗon wonata koye korka eyyi nde wonno korka so ari hankkadi gueɗe aduna foof hankkadi ne koko gueɗe meranteje aduna fof hankkadi koko woppa eyyi weloji kewɗi e aduna koko woppa eyyi sababu ɗum ɗo no gandanɗa hoore maɗa eywa ko ɗum taki eywa ko ɗum woni gandanɗa hoorema sinodira e oɗo itikaf eyyi o kadi istaraɗo o wi sharɗini alhanafiya wal malikiya hanafiyankoɓe maliyankoɓe li sihhatil itikaf wonande cellugol itikaf siyamu eyyi yaadude mum e korka eyyi warada alayhim sanani ɗum woni rutti e ɓeeɗo rutti noon e ɓeeɗo sanani bi annahu la dalila lahum e oɗo sanani no o rutti e mabɓe o wi wonde ɓe ngala dalilu gandanɗa hoorema ngala dalil illa anna nabi so wona wondemo nelaɗo sallah sallam lam ya'takif illa sa'iman eyyi so wona wondema ɓe ngala dalilu so wona wondema wiide ɓe nelaɗo waɗani itikaf so wona tawno hooli wal fiilul mujarradu la yakunu dallan o wi golle tan ɓole ɗum ɗo wonata ko tindini ala sharɗiyati e dow sharɗi o ɓaɗi itakafa fi sawwal kanko nelaɗo o wi wonde oɗo o wi wonde nelaɗo waɗi itikaf e sawwal walam yunqal anhu siyamu ayyam itikafi ala foti eggina wondema ñalɗi ɗi waɗi itikaf e nder sawwal ɗi wondema hoori e wadde noon wadde itikaf e korka ɗum ɗon ɓuuri gandanɗa hoore maɗa ewa sellude nde wonno yaadinde hen korka gandanɗa wondude taƴade aduna e taƴade e gueɗe meranteje taɗade foof ɗum ɗon gandanɗa hoorema ɓuuri ewa timmude e yaadude ɗum ɗo woni ko fiiri itikaf nam ufinkinaɗe ɗum woni ɗufnade e nokku ñiiɓa hen wona ɗon yahata e gueɗe aduna yahata e dente cakaneje yahata e haydara
kañum hankkadi koko itti halal mum fof e jakaneje belemaji aduna ene faari ɗumen e banggue Allah yidde ɓattorade ɗumen Allah yewtir ɗumen Allah gandanɗa hoorema ƴetta foof muɗum gandanɗa hoorema heddo e oɗo nokku ene rewa hen Allah ene hoora ene waala julde ene waala naflude waala gandanɗa hoorema janggude eyyi so wona e nder jumaji gandanɗa hoorema so wona taw ko to jangtete inde Allah to jangtete ɓuurani yewte ko fewte ko nafa neɗɗo e diine mum ɗum ɗon jomum way ɓatta ɗon heeɗo gayni hepto place mum ko wona ɗum ko jillodira e dente ɗum ɗo foof badɗo itikaf ɗum fotani ɗum wadde eyyi sohlirta tan gandanɗa hoorema koko nafa ɗumen janggo gandanɗa hoorema sohlira gollude ɗon yewtidde e Allah subhanahu wa taala beele janggo so teeli kañum tan goto beele ne heeɓa ɗon koni yewtide ɗumen ɗum noon wadde bawɗo kala so heeɓi moyen heeɓi kattanɗe wadde itikaf ko ɗum ɗo woni ko nafata ko noonne kadi ƴettama hadis ga yummen Aisha radiyallahu anha annaha kanat turajjilu nabi sallallahu alaihi wasallam hiya ha'id eyyi hadis ari ittaɗo yummen Aisha omo yesanno ɗum woni omo peñanno nelal sallallahu alaihi wasallam taw gandanɗa hoorema omo yalti julde eyyi tawa kadi ne nelaɗo huwa mu'takifun fil masjid taw kadi nelaɗo ene ɗufni e nder julde eyyi o yiya fi hujriha taw kanko yumme Aisha omo suudu makko yunawilu ha rasu nelaɗo weeɗama hoore mum o peñano ɗumen eyyi wa fi riwayati wa kana la yadkhulu l bayta illa li hajati l insan o wi o natata gandanɗa hoorema aɗa fille o naata e suudu to so wona taw ko haaju neɗɗo tan gandanɗa hoorema eyyi haaju tan mo neɗɗo foti yaade alay saago ma yahana ɗum ɗon ɗum woni wa fi riwayati anna Aisha galat wonde yummen Aisha wi inni kuntu la adkhulu lbayta illa li hajatin walmaridu fihi fama as'alu anhu illa wa ana marratun eyyi woni kanko yimɓe Aisha haajuni haali o wi inni kuntu mi laatinomo la adkhulu mbiɗa naata lbayta e suude he mi nattano toon e suude illa so wona haaju ko wayno dafaɗone toon ko wayno rafi wonde rafi walla gonɗuɗo e rafta mo ponmi yettade so wona ɗum gandanɗa hono o wi fama as'alu anhu o namnotako gayi ɗum ɗon so wona taw kanko gandanɗa hono taw komo wirto omo rew ɗon tan omo wirto eyyi mo juuroyto toon mo yahata no munone kadi o natta toon so wona wirto tan o namdo e o yawta waɗi noon hakkude neɗɗo e cuddidi mum ɗum ɗon bonnata eyyi ko woni mana e nder yewtere nde ɗo kamɓe yahudiyankoɓe ganda eɓe cattinno eɓe ɓurtinno e oɗon debbo jaltuɗo fiila gonɗo e fiilaru kamɓe on saaha ɓe takkotono ko ɗum ɓe ñamdata e mum ɓe jarata e mum ɓe coccodirta e muɗum ɓe ceertani mum tan fees eyyi kamɓe yiyande mabɓe ɗum ɗon kamɓe on kanko foof no fotiri alhaali makko fof no fotiri ko soɓe eyyi ɗum waɗi kamɓe yahudi en ko noon annasara en ɓen ɗon cert ɓen jiida e mabɓe ɓen ɗon kanum wiyata ha sunami anha ɓeɗo ɓe gollidanno debbo ɓe gondanno muɗum kala alhaali mum kadi hay yettodirde mum on sa kamɓe yettodirano eyyi fala yatahashawna anha bal yuamiluna ha ɓe gollidira muamalati ɗahirati kamɓe ɓe gollidiranno oɗo kañum ko laaɓɗo tan e jaltuɓe fiilayru kañum ɓe gollidira mum tan kañum ko laaɓɗo kamɓe annasara eyyi l'islam ari gandanɗa hoorema ɗum ɗon foof eywa ɓe gollidira ɗum kamɓe ɓeɗo ɓe gollidiranno e jaltude julde gandanɗa kone laaɓi tan koɓe mbaɗanno mum e nde laaɓi nde foof eɓe mbadda e muɗum on sa eyyi l'islam kañum ari gandanɗa hoore maɗa wonno ko diine newede diine gandanɗa hoorema newnugol e diine potal e hakkidade ɓe jii gandanɗa hoorema oɗo debbo jaltude julde ɓandu makko kanko omo laaɓi kanko ɓandu makko e warñede makko e comci makko foof ɓe jaari kamɓe julɗo kañum soɓata e wonani wuuri wonani maayi ɗum l'islam kañum ko ɗum yaari eyyi ko noon ha joni ene jeeye hadi ƴettaɗo ga e Safiyatu bintu Hayy radiyallahu anha oɗon ko cuddiɗo nelal sallallahu alaihi wasallam galato wi kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu'tafikan fil masjid o wi nelaɗo laatinoma ene ɗufni e nder juma fa ataytuhu azuruhu leylan
o yo yehi to nelaɗo mo juuroyo ɗum jamma ay fa haddastuhu summa qumtu liyanqaliba fa qama ma'i liyaqbilani eyyi on sa min jewti fodde leer eyyi mo ganduɗa hoorema gimmi mbiɗa yaaha joni noon kanko hafto dari pour ha ɓuucomi wa kana maskanuha laatino kanko oɗo yumme safiyatu nokku makko fi bayti usamata bun zeyd wonno koto galle usamata bun zeyd ɗo eyyi fa marra rajulani min al ansar falamma ra'ya rasul sallallahu alaihi wasallam asra'a fil masjid joni noon ɗon ɗo darum ɓuuco on eɓe mbaynodira ɗum woni worɓe ɗiɗo ansarankoɓe birti ɗon gano ɓe jii ɗum tan ɓe keñi ɓe ganduɗa hoorema e yaadu mabɓe nelaɗo sallah sallam fa qala sallah sallam nelaɗo wiɓe ala rislikuma innaha safiyatu bintu hayyin e wiɓe woto dogue jaare sees e oɗo ko safiyatu ɓi hayyin oɗo ko cuddiɗam eyyi fa qala subhanallah ya rasulullah ɗum woni kamɓe ɓe keɓiti mbi senaro wodni allah iman nelaɗo eyyi fa qala nelaɗo wiɓe inna cheyɗane yajri min ibni adama majra addami wa inni khiftu an yaqdhifa fi qulubikuma sharran aw qala shay'an eyyi nde ɓe mbi subhanallah nelaɗo wi aha eyyi wonnoon cheyɗane kañum ene doga e neɗɗo no ƴiƴam dogirta e ɓandu mum ni eyyi min kulmi ko nde werloto gandanɗa hoorema ɓerɗe moɗon hunde eyyi nde werloto toon bone jogoɗon miijoji bonɗi jahon jaltinoyon ɗum walla kaloyon walla gandanɗa hoorema werlo ɓerɗe moon hunde eyyi o fi riwayat ari filla e goɗɗo annaha ja'at tazuruhu fi itikafi fi l masjidi fi l asri l awakhir min ramadan fatahaddathat indahu sa'atan summa qamat tanqalib فقام النبي صلى الله عليه وسلم معها يقبلها حتى إذا بلغت باب المسجد عند باب أم سلمة ثم ذكره بمعناه ari fila goɗɗo kadi on ɗo wi ko wondema kanko safiyatu o arinomo juuro nelaɗo itikafi mum wonno e nder juulirde e balɗe sappo cakkite lewru ramadan ndu joni noon ɓe jewti fodde gandanɗa hoorema leer joni noon kanko safiyatu o immima omo rutto galle nelaɗo sallah sallam immi wondude makko gandanɗa hoorema ene ɓuucomo eyyi ɗum woni noon ɓe jaari ɗon haaɓe jetti damal e galle ganda jamal e juulirde nde eyyi damal juulirde eyyi hatta ida balagat babal masjid joni noon haaɓe goni haaɓe jetti damal juulirde inde baabi ummi salmat eyyi ɗon ɗum wonno damal ewa suudu yummen salmat e kamɓe fof cuuɗi mabɓe gonno ko sara ɗon summa zakarahu ɗum woni oɗo haadi jongti ko heddi ko nam eyyi kadi ɗum woni ɓe jaari wondema ɗum ala baasi memodirde oɗo debbo jaltuɗo julde wonande gueɗe gandanɗa ko kecci muɗum e ko yoori mum foof e nde wonno ala baasi ni ɓe jaari ala baasi ni nde jomum soccodirta e debbo muɗum e ko jiida e farji o e farji tan kamɓe ɓe kadi yettade eyyi so tawi noon ko rendude gandanɗa ɗum fa ammal jima'i ɗum nde wonno rendude jomum e nder ono haali ko hunde harmude e saabu woni ɗum ɗo immorde e coɓgol e kadi ne gandanɗa hoorema ene rutta kadi fewde e lor mo ganduɗa lor rendude e debbo e gorko on sa e nder ɗum ɗon ene lorla jettodiraɗo kadi ɓiɗɗo ko heeɓa hen fof gandanɗa hoorema ko bone moƴƴani ko saabu ɗum ɗon yummen Aisha radiyallahu anha tuslihu rasul nabi ɗum taki nela yummen Aisha omo yesanno nelaɗo sallallahu alaihi wasallam taw kadi omo fiili kadi nelaɗo kañum ene waɗi itikaf haɗani mo gandanɗa hoorema yesde sukundu nelaɗo e laɓɓinde ɓandu muɗum walla gandanɗa hoorema kana la yahruju min al masjidi li dhalik kanko nelaɗo yaltirtano juulirde nde batte ɗum ɗon o weeɗanno hoore makko tan o totta ɗumen nelaɗo o totta ɗumen Aisha e yeesamo e nder oɗon taw kanko moto suudu makko nelaɗo no ga weeɗamo hoore o yeesa ɗum ɗon fof ko hollude tan ewa ɗeɗon gueɗe ɗon ɗo jomum yaltani ewa ha kono addan ɗum bonnude ɗufnade ɗumen kadi ne oto kadi ne ko fotani nadde ɗum woni ɓe mbeɗodira ɗum ɗon e yummen Aisha yeesamo e taw ɗum la basala bal yunawilu rasuhu wa huwa fil masjidi wa hiya fi baytiha o tollinata hoore makko ewa kanko omo nder juulirde o ene suudu mo nde wonno cuuɗi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e juma ko gotum wonduno
faqad kana itikafu yamna'uhu min alkhuruji wonde ɗufnugol makko ngol haɗi mo yaltude so wona gandanɗa hoore makko woni hen haaju makko gandanɗa hoore ko wayno ñamde e yarde ñamde makko no gasi walla jaram makko no gasi addoyde walla yaade humtoyde haaju ko ɗum ɗo woni ko dagninimo e yaltude on sa itikafu makko fal itikafu lusumil masjid ne wonno itikaf ko ñibde e juulirde wal khuruji naafi nden noon jaltugol ngol ene riiwi ɗum ولذا حكت عائشة عن نفسها أنها لا تدخل البيت دم تكي غانا كانكو من عائشة نياي هور مك كانكو ناتا سودو سوانا تاو حاج إذا اعتكافت تاي كانكو نو ودي اعتكاف كانكو من عائشة ومن اهتمامي بشرعة الرجوع كدين جاي همير غانا ياود رتاد يكون المريض في طريقها فلا تقف لتواسي ومن اهتمامها أن جاء هميج مكو بشرعة الرجوع يعود رتاد يكون المريض أن لا دفع في طريقها أن لا المكو فلا تقف لتواسيه جونو دارتاه غانا دahor mo wiya mo yewda bal mo yewda odon dafaado taw kanko mo lawol makko ruttade nokku makko alhaali nyawdo ngana dahor makko e lawol woni dum darnata bal tasalu anhu o namnoto on tan no mbadda e ɓandu imbarongo samude eyi taw kanko mo e lawol makko bi zihabi yaade ndew yahata aw ayyab walla ndew artata ilal masjid fewde juulirde kanko yummen Aisha so yaltino juulirde wayno addu haaju makko gandanɗa horma e nder haajuji baɗɗiɗi ewa hayso ganda dafaɗo ene ɗon wona mo daro omo haalde mum ala o salminan ɗum tan namnon wadde ɓandu e banggue somo yaha addoyde haajo e somo ruttoto jama ɗo fof eyyi ɗum takatamo dartade ewa ganduɗa hoorema wadde ɗo yewtere no wadde ko noon wayi sen jeehi mana oɗo hadis ko haalata ko tan kana nabi sall o wi nelaɗo laatinomo kan ko waɗanno omo ɗufnino e balɗe sappo cakkite e ramadan eyyi joni noon kanko omo taƴi e nder itikaf makko ga yimɓe ɗum woni mo woɗɗiti yimɓe e nder itikaf makko so wona seeɗe ganduɗa ko wayno maslaha haaju tan poɗɗo wadde ko saabu ɗum taki ko ɗum taki oɗo gandanɗa hoorema cuddiɗo makko Safiya to yurmede Allah woni makko o yehi juuri nelaɗo gotel e jammaji o jooɗi o yewtide mum fodde leer eyyi reftu noon o immi omo faati galle makko suudu makko eyyi cuuɗi fof goɗɗodirani joni noon o falamma jabalahu llahu alayhi min karami l ikhlaqi ɗum sababu no ɗum ko Allah tagirimo immorde gandanɗa hoore maɗa e moƴƴugol jikku wal lutfil azimi e neware mawde o jabaral qulub kadi ko hunde waɗande ɓerɗe fa qama maaha ɗum woni kanko nela sallah o immi yaadude o wondude on ɗon omo duusa ɗumenne omo yewta ɗumenne min wahsati leyli e yewende jamma e teddugol jamma e nder noon hakkude yaadu maɓɓe ɗon wondude oɗo nelaɗo yaadude makko kanko e Safiyat o e nde ɓe jaadomo duusa ɗumen faade suudu mum ɗo tan ɗum woni worɓe ɗiɗo ansarenkoɓe ɓe birti nelaɗo e nder on haali ɓe kersi ɓe gone yaade ɓe keño eyyi nelaɗo sallah sallam ene wonde e ɗum ɗon anan nabi mahu ahlu wondemo nelaɗo wonde cuddiɗo mum ɗum woni ɓe jacci e yaadu mabɓe nelaɗo wiɓe mbaɗe seesa jaare seesa woto dogue oɗo ko cuddiɗam Safiyatu eyyi ɗum woni noon ɓe kawa wa kabbara alayhima ɗum woni ɓe mbi gandan Allahu akbar subhanallah zalika wa qala ɓe mbi subhanallah kayfa tazunnu ya rasulullah annana nazunnu shay'an eyyi ɓe mbi sénar wodni Allah an nelaɗo hono cikkatata wonde minen eɓe cikkitoye ɗum ɗo hunde ɗum woni nelaɗo habri wondema ɗum ɗon lam yazunnu bihima zalik o sikkani mabɓe ɗum ɗon ko woni tan gandanɗa hoore maɗa o habririɓe ɗum ɗon wondema cheyɗane kañum ene reeri e dow bewnude bani adama ene reeɓi e homtude bani adama ne reeɗi e funtude ɗumen e bani adama ɗum waɗi noon wala kadi cheyɗane ne jogui kattanɗe e dow ɗum ɗon kattanɗe ko mawɗe emo homtude bani adama cheyɗane heewi hen sembe eyyi fa innu yajiri nde wonno cheyɗane omo doga e gandanɗa hoore ma ɓandu neɗɗo omo doga e neɗɗo no ƴiƴam dogirta ɓandu neɗɗo ni min lutfi mada saabu noon newade newgol nadde mo gandanɗa hoore ma neɗɗo e suuɗade gandanɗa hoore ma e dogirde ƴiƴam muɗum eyyi ɗum woni noon adana Allahu minhu yo Allah dandu en e bone cheyɗane
bihimayeti e heedde mum e heedande mum kanko Allah subahanahu wa taala keedgol makko amin eyi ɗum waɗi noon haalniɓe kaaɗo haala ɗum noon bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo kewno e ƴufinogol nelaɗo wattan balɗe sappo cakkite e korka no waddi e suddi makka de e haalanden ko fewi ko foti wonde e ko fotani hen wonde ɗum noon bandiraɓe julɓe woni alhaali o waɗi itikaf ko ni ewo ganduɗa hoorema kadi waɗirte ko ni kadi ene waɗire ni so waɗirama hunde ni ne yaaha so waɗirama hunde ni kadi itikaf ko ni ɗum noon bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe yo Allah hokku en ewo ganduɗa hoorema famde ne wonno janggude fof tidde ko famde ɓuuri ganduɗa hoorema tidde e pamugol ngol e tidde ko gollirde nde ɓuuri tidde Allah hokki en janggi ha en paami Allah hokki en gollirde eyyi Allah hokki en janggude en janggi ha en paami Allah hokki en gollirde nde wonno ko gollirde nde tan nafata sahabaɓe ɓurde aduna o kamɓe ko seeɗa ɓe jangganno seeɗa moɓe jangi o ɓe jawtatano sowona batti gollirde ɗumen noɓe jangi paami fof ɓe gollirat on saaha puɗɗo ganduɗa hoorema andinde eyyi ɗum noon en noon hande jamanu o hande yimɓe ne keeñi ene keppi a yiyat ɗo neɗɗo jooɗo hankkadi deftere hunde wiya yo andu ɗumen ngal e lewru wotere walla lebbi ɗiɗi eyyi ɗum noon teno ko andi ko taw wawata ganda gollirde ɗum ɗo foof hay seeɗa mo andi o gollirani saka noon ko heewi ko yo Allah faabo yo Allah waɗan en moƴƴere assalamu aleykum wa rahmatullah